hidde ko fe'i hanki ɗo fe'a. To ha salminoɗe yaago heɗitoɓe ndaroɓe Kode TV radio. To derɗiraɓe assalamu alaikum, darayɓe min dow hello amen go Facebook Kode radio hawtande e channel YouTube amen Kode TV. Inde an Ibrahim Iromo Dake, miɗo salmino e jaɓɓitaki on nder taskaramji ɗimin gaddanta on daga Kode Radio International Abuja. Nde latti kenya jemma jamdi ɗiɗi ko wakkatire Teheran Modibbo Tahir ko Non jamdi ɗiɗi jemma hakkunde ɗiɗi be tatini amma ɗiɗi fuɗɗi Naam, ɗum wi leydi Israila yarani leydi Iran piyanɗe. To gam non Kode Radio International Abuja e TV taski hirdango on e Modibbo Tahir Amin Raji joɗiɗo wuro Teheran gamma nanki no hunde nden wontidiri, no Iran findi, no Iran nyalliri, ha toye Israila yari kippe muɗum malla piyanɗe muɗum nder leydi Iran. Cin kippe ɗe henɗe Israila njaɗi ɗe nasiri ko ɗe nasira. Gam nohon sei gondon e amin, nden bo on mbawai bindon ƴame moɗon ko mijoji moɗon ha dow ko wangi ha leydi Iran din. Modibbo Tahir Amin, a jaɓɓama. ni jaɓi Allah sene wala Ibrahim jaɓɓama be heɗitoɓe Kode radio. To masha Allahu, Modibbo Tahir, hanki ɗum heɓi habaru wigo jamdi ɗiɗi e silmaji 15 bano goɗɗi kubaruji hollata wigo leydi Israila sakkini balmi ko ɓe yerɓi piroje konu yaki nder leydi Iran to ɓe njari kippe. Kubaruji hollini ɓe ngaɗi awaji ko hewti 4 daga jamdi ɗiɗi ha yago jamdi 5 fajiri ɓe ɗon njara piyanɗe nder leydi Iran. To Israila e Amerika wi piyanɗe ɗen nasiri, nden bo Israila tokki didaɗi ɗi Amerika, ko bo in wi'a wagginki Amerika wigo to ɓe njara piyanɗe dow wudu nukiliya Iran ima bigeje nebbam petor jam. To an woni joɗiɗo gallure Iran ha Teheran, nden bo piyanɗe ɗen ɗum wi ɗe njarama ha Teheran, ha kombi wuro Teheran. No habaru ɗum wontidiri, Modibbo Tahir? To arande ni hidde ko en mbiya piyanɗe ɗum Israila waddi ha gallure Teheran be gureji fere ɗiɗi ha nder Iran ɗo, asaweje batati saliɗi ɓe waɗi kata wato sankutugo habaruji dow ɓe waddan piol ɗum ɓe waddi hanki ɗo ha rediyoji telebijin ɗum yahudu en ɓe bawata ɓawo maɓɓe. To gam mai hanki bana jamdi ɗiɗi jemma yahugo tati ni en mbiya, so on woni ɓe Teheran ni woɓɓe fere nani, musamman ɓe woni her fombina Teheran gam balmiji yahudi en mai wato ɓe yiɗi ɓe yendina ɗi ha bariki soja fere ɗum woni Teheran, bariki soja guda ɗiɗi on, wodi Khatamul Anbiya ɓe wodi bo gotel. To woɓɓe fere ɓe ɗanai jamdi ɗiɗi fajiri ɓe nani holore ko ɗum bindigaji ko kuje bomji ɗo fiɗa, amma ɗuɗugo mai fu salai mintiji seɗɗa yottai ha jamdi 5 ɓe wiyata ɗo bano nandema rediyoji ko kuma himɓeji bature en mbiyata ɗo.
to ko fe'i kanjum woni Israila waddi haɓre mai, amma komi faami ha warugo jotta kanjum woni jirgije konu ɗum Israila ummi fiiri daga Israila mai ɗi ƴaɓɓiti lesdi Jordan, nden ɗi ƴaɓɓiti lesdi Iraki. To Iraki ɗo heddi be Iran, to jirgiji konu mai ɗi nastai leddi Iran, sai ɗi fiɗi balmiji ɓe wiyata misile daga yaasi Iran, wato nder leddi Iraki. Balmiji mai yena ha gallure Tehran, ha dow bo bariki sojaji guda ɗiɗi. To be wodi pellelji ɗiɗi ha Ilam, ɓeɗo wi'a Ilam, be bo Khuzistan ɗo ɗum Arab en Iran on, ɓeɗo heddi be Iraki. To pellel tati ɗo on wato ɓe suɓi ɓe yara ha pigol mai. To amma alhamdulillahi ɓurna fu ni anda ko fe'i, amma fajiri min kam nde mi ummi seede mi maɓɓiti TV on sai mi laari habaruji, sai mi laari ha anda ko fe'i hanki. To ha nder mai ni bana jotta on ewata ɗo nder no habre mai waɗiri, wato en wi'a bawarde ɗum Asama je Iran ɗum woni Tehran heɓi nasaraku vonnugo ko kuma lalatugo wato nde mai ɓurna balmi ɗum Israila turi mai fu, sai en wi'a gotel ɗiɗi, ngam ɓadiɗo mi nani himɓe ɗiɗi ha nder soja en Iran ha wato bariki soja ɗo, wato ɓe sori yonki ɓe mayna ɓe waɗi shahada. To amma jotta mi nanai habaru ɗum ko fe'i ha Ilam be Khuzistan. Je Tehran ni ha warugo jotta ɗo min nani habaru mai. To amma ɓawo fe'ugo banni ɗo mi laari wato en wi'a tashaji telebijin be rediyo ni bagare ɗum lesɗe hirnange ɗo ɓeɗo wi'a dow Israila waɗi nasaraku be ko nandi iri mai dow hafigo ɗo. Amma manga mai ko fe'i kam nda ɗum en laara ha babal. To en folan ɗo be ko en laari Iran yaari habre ha Israila mai ha yalande arande October hefti kanjum wa'adu Sadiq awwal be wa'adu Sadiq ɗiɗabre asayeje seɗɗa ɓawo mai, ɓawo shahada Sayyid Nasrullah. A laara nda ɗum jemma on to balmol wari yeni ɗo sai a laara ba maɓɓere waɗi, to a fodan fotatako a hefti. Amma ɗo jotta ɗum en laarata ɗo ɗum vawarde ɗum ko ɓe mari soja Iran mari ngam renuki Iran mai kanjum on fiɗata banni mai. Fere ni yeni ha ma soja en ɗiɗi fu waɗi. To ɗo on nam modiɓɓe ha boliɗe maɗa ɗe bolwuɗa ha nane wonɗon ma balmiɗi ga hiddeko ɗi jotto nder leydi Iran nasiri helaki ɓurna majji iga dow kerol wonɗon ɗi jottaki ma Tehran. ɗo ɗi yotti Tehran, ngam hakkude Tehran be boda Iraki ɗo waɗan kilomita en mbiya 400 her hirna kenan, hirna Iran. Mbi'a bo misali ɓurata hakkunde Kano yago Abuja nihi. Yawwa a laari kadi waɗan. To amma a laari balmi mai tunda misal on ɓe fiɗi ha nder mintije ɗum mbi'a minti 4 wawan yottugo, ngam ɗiɗo yawa sosai. So ngam mai banni ɗon ko latini ko min nani ha jotta. Seni tan ha jotta min laarai kuje fere ɗum lalati, nden soja en Iran be iri wato mawɓe maɓɓe gwamnati fu e vurti e wi wala kuje fere fe'i. So ha babal mai bo ɗum laaraka bana je Iran ɗo kam ko himɓe ma ɗo ho'a bana ɗum Iran waɗi ha sakkinin Israila mai ɗo kai yimɓe ɗo ho'a be hotoji be cameraji be ko nandi ɗo be
woyaji maɓɓe yimɓe ɗo laara. To ɗo bo ɓe hooyi may nda ɗum en laari ko no ɗum waɗi, to salay ba on no on laarata ɗo, to jotta en fonda ɗiɗi ɗo en laara no ɗum wayi. Ngam o feere ɗo wiya kippol ɗum Israila waddini Iran ɗo bana Israila ɓeddi vangingo hoore muɗum dow wato leddi on laafundi, naano himɓe hoytirta ɗum ɗo, leddi on laafundi sosai, ɗum kuje seɗɗa wawan sankitani. To belleta to en laari no Iran fa'i musamman ha nder kaɓeji ɓe waɗi asayeji saliji ɗo, en laran Israila fotai tiita Iran sam ha habreji iri ɗo, seni tan bana ɓe waɗata ha Lebanon be Israila be Palestino, ɓe wara be jirgin sama ɓe yibbina madi dow himɓe, wala balmi ko himɓe ɗo ɗaana ɓe ko nandi ɗo, amma ni ɓe heɓata modi ko namni ma woɓɓe waɗaɓe carha ɗon wolwa wonɗon wiigo ɗum seki piyanɗe ɗe Israila yaranta Iran ɗe nanday ino ɓe jarata ha Gaza ima Lebanon, ɓe kakkilanta to ɓe jarata, ɓe jara kippe ɗen ko dow moyejo, amma sai ɗum yi bigeje seɗɗa ɓe hirti ɓe jari piyanɗe dow soja en Iran. Nden bo bano nanta Iran ndin wi'i wala balmon jippingol ha dow barikiji soji Iran, hunde ha habaru ɗum dokkata a wi'i wodi soja en ɗiɗo malla konyanko en ɗiɗo mayuɓe sababu kippe ɗe. Nden bo ha joninna wala widiyo min gi'i ga ɗon Iran ko nateni hinna kolluɗe rato piyanɗe ɗen jani. Israila bo hunde ɗuɗugo, amma ɗum yi widiyoji ittotoɗi iga leydi ndi, iga ma ɗuma Jordan inanta Udus, iga wattuko balmi Iran ƴaɓɓoto, woɓɓe kocci vidiyoji ɗi, hunde latti Israila habdi gam suɗugo wonɗon Iran kamma suɗa hala kippe ɗe hen, da ɗe bonni ɗum yimɓe Iran e wodi bo sosel no hoccirta bidiyoji ɗin saka duniyaru anda. Kala gomnati fu yiɗan suɗugo iri asaraji ɗum ɓe waɗi hato habre hauti waɗi banni ɗo, ngam ta hulna himɓe muɗum ko kuma de hulna soja en muɗum. Kala leddi fu wodi ɗo, to ni laati ha kono on, amma wodi ɗum ko ɓe wawata nyukkingo, bana jotta goɗɗo mo larata balmi mai ɗo fiira o hoyi woya mako o fiɗi, mo haɗata mo sankutugo ɗo, na andi wala. So ngam mai ɗo kala leddi fu woni, bana jotta wakkati en laari wadu Sadiq Awwal ɗo Sani ɗum je Iran ɗo, a tawan himɓe ha nder Iran ho'i hoto mai be woyaji maɓɓe, himɓe Iraki be himɓe Syria be Jordan, ɓe ho'i ɓe laari balmi mai ɗo tokka dow asama maɓɓe ha ya yetti Israila, na andi ɗo suɗata ko hefti. To nden bo to ɗi yeni ɗo, ɗi yenan be sembe, ɗi waɗa yite bana jaygol lamugol ko kuma maɓɓe, hefti a lara ɗo fiɗa ɗo yena ko mo andi ɗo, wato kulni ɗum, nden bo latan waɗi wato bononda sosai, hefti. To amma ko en laari hanki fe'i haɗo ni ɗo, to en foodi ɗum be ko habre ko kippol Iran yari ɗo fotata sam yadai. To wodi a laran telebijin ɗum lesɗe feere ɓe wondai ɓe Iran, feere ɓe ɗaɗa hotoji nda ɓe holla ko fe'i ɗo, ɓe wiya nda balmol ɗo yeni nda ko fe'i, amma na gonga ba, ngam bako en laari ɗo ka ɗum no bayi hefti. So ngam mai en mbiyata jotta habre Iran mai waɗai ko ɗume ba, amma famɗi, hefti.
jotta to naga e wi yimɓe ɗiɗi maayi ma wala mo andata a hefti. To nonno bo ha ko iri ɗum bononda ɗum waɗi ha dow maadi ko balmi ko dow soja en be ko nandiri may, to ɗuuɗi ɗo waɗi tintaki a hefti. ngam no boy fu famɗi kanjum tan bononda ko balmi israila waɗi ɓe famɗi haɗo sosai. ngam may kanjum waɗi himɓe ma woɓɓe feere ɓurna fu anda, seni tunda andi himɓe ɗo hiira woɓɓe feere ɓeɗo kanka ɓe andan hiiroɓe ha jamdi gotel jamdi ɗiɗi jamdi tati ɗo ɓe andan ɓe nanan a hefti. ɓe wowa be hotoji maɓɓe bo da ɗum ko moye laari. amma banda kanjum wala kuje feere ha jotta ngam nande may soja en Iran ɓe huwi kuugal may ɓe mbi ɓe ɗo waɗa bincikeji maɓɓe ko kuma ɓe vidita wakkati ɓe timmini viditigo ɓe banginan ko ɗume dadata ko fe'i nde mo da wato ko ɓe waɗata dow maji kanjum ni en wontiri jotta. Na'am Modibbo Tahir. To nane mani iga wattu ko Iran yaari kippol ɗiɗaɓol ha leydi Israila foɗi noppi Israila hamma e America e sobiraɓe maɓɓe ema goɗɗe lesɗe Arab en wiigo to Israila no jap wi'a no watitai, to bo watitake to lalle ko tokkoyta ɓaawo ɓurayni hallugo. a jonin nan Iran de latti bano kubaruji hollata piyanɗe ɗen ɗe nawa ha leydi ndin bananta no giɗen aran nane mana ɗum woni aran ira yarani Israila kippol, to Israila ndi yari wonde piyanɗe funi nde kubaruji holli wiigo na iga leydi Israila kippol ngol iwi ɗum woɓɓe ɓe Israila hudata ha nder Iran ummini wongel piroyel pamarel bano dokkuɗamin habaru wakkatire nden nden bo soja en Iran fiɗoygel to en gi wakkatire nden Iran sonya yarana Israila kippol dow non ɗum sai ɓawo ɓe mbari on ɗo ardiɗo Hamas ha ɗo wuro Teheran nden bo ɓe mbari jagorɗo Hizbullah nden Iran ɓe yaranki Israila piyanɗe. a yi'a ɗu'un Iran no accai ka ƴaɓɓoni ko bo wodi ko tokkoyta ɓaawo. to nonno ɓe waɗi alkawal dow lallay to Israila waddi haɓre ha Iran to ɓe ramitan nden ramutu koye bo ɓuran ɗum ko arande ko kuma ɗiɗaɓre ɗum ɓe waɗi ɗo. to amma jotta ko kanjum mayɗo to a laari arande ɓe ɗiɗaɓre may ɗo ay yimɓe tammayno juutan ha yotta ha shahada Said Hassan Nasrallah ngam iga wakkati ɓe mbari Ismail Haniya ɓe ɓe ramita seni ɓe ramitay ma ha seede kuma seede ɗum je Lebanon man fe'i wato seede hay ɓe mbari Said Hassan Nasrallah ɓe luttuɓe yimɓe ha Lebanon ɗo. to jotta may ma ɓe mbiyata qat'an wato ɓe lornitan ɓadi ɗum ɗo ngam habre hakkude Israila be Iran kam na hande fuɗɗi ba iga cacambaki e mbita wato ɓeɗo yeddidira be hunduko tan iga dasotira hunde maɓɓe ha ɗum hewti ɓe puɗɗi fototirki yowwa ha ɗum yotti balmi jotta a hefti. to ha yotti balmi bo kan yoragare a hefti. nden bo habre ɗo jotta ɗo dilla sanadu habre ɗo Gaza on jiba Gaza ha jotta bo ɓeɗo fiya yimɓe ha Gaza ɗo ɓeɗo mbara nonno da ɗum ha Lebanon ɓeɗo mbara ngam hay habre ka timmay a hefti. sey ɓe jotta ɓe ramitan habre ɗo hande na ko jango na ko faɓi jango sey ko dabare ko ɗum luttini ardiɓe a hefti leddi kanjum on ngam wata wi ko ɓe haɓɓe lornitan ko hande ko jango ko faɓi jango ba amma ni ɓe hooyi alkawal to ɓe lori ɓe fi'an Israila ɓe yarinan ɓe habre to sey to ɓuri ɗiɗi sali non noni konjum en wontire jotta na'am Modibbo Tahir nane ma iga wakkatire ko Iran
yaari kippol muɗum ha Israila wi no watitan, nden America ɗon nangi estugo Israila wigo to ndi ummi watitaki ta ndi jaɓa ndi yara kippol dow wudu nukiliya Iran, nden bigeje nebbam petorjan Iran. Sei bo daɗum kippede hende Israila njari e mema bigeje ɗen, nden bo law America ndin wurtoyi wolwi kaka wolwino, nden bo Iran waggini ha'i America ndin wi to ha Israila yari piyanɗe ha dow Iran, ha America ma no heɓtai bofol mum. A yi'a to ndi ummake watitaki ndi wawai memugo labbaje soja en America ha ɗo hon nder lesɗe Arab en bananta Jordan, nde latti Jordan ɗo hon helake goɗɗi balmi Iran ɗi fiɗi dow Israila. A yi'a to Iran wi no wati to yeso ɗo'o ko tokkoyta ɓawo memata lesɗe jaziratul Arab fu hawre nden yaɗata sako yaki ha iri Iraqi en, Syria en, Jordan en ema America ndi hore muɗum ɗi wawata ndi nattoya, nde latti nane no habre hakkunde Iran bano mbiɗa ɗiɗon ɓawo Iran e hutinira woɓɓe sobaɓe muɗum bano goɗɗi kubaruji hollata bananta Hizbullah en iri Hutsi en iko lutti, nden bo Israila ma meɗa yara piyande dow Iran darnde go'o, sei ni ɓaro ha ɓarde mema Iran. To jonin nan ɓe fuɗɗi fottuki hakkunde maɓɓe. Ko onon daroɓe ko yahata ha dow yebre nden gi'oton no wawai wangugo, Modibbo Tahir. To arandeni habre Israila be Iran wato haɗai dow Israila bai tan. Israila ɓe wondi be Israila, wala ɓe wondi be Israila bo bana America. Ngam mai ko a lari habre hanki ɗo nonde mai wato ciyal ɓe waddi hanki ɗo sai America wi ai kamɓe Israila yeccai ɓe anda ko ɓe ɗum, amma manga mai to ti ai balɗe ɗo to a laran habaruji fere ɓeɗo wiya taskaram ɗum America be Israila waddinan Iran habre ɗo wai ɗerewol mai sai sankite nder internet. No ɗum waɗi kenan haɗo ko moy faman do ɓeɗo hauti hore, ko moy andi America be Israila kamɓe woni America kamɓe woni Israila. Ngam ko Israila waɗi fu bana ɓe waɗini America on tan ko yiɗi haala Israila sendiri be America wala. To amma jotta habre mai ko vangi ko duniya fu andi kadi habre on hakkunde Israila be Iran, amma gonga mai kan hakkunde Israila be luttuɗi lesɗe musamman lesɗe hirna America be bature ɗo kamɓe on habdata be Iran. To amma Iran tunda wala hujja ɗum misali a lari wakkati ɓe mbari 2020 ɓe mbari janar Suleimani ha Iraki, ai Iran be America waɗi habre ngam ɓe lorni habre ha Ain al-Asad ha nder Iraki, ɓe bonni ɓe waɗi bo bononda sosai, bononda mai bo vangi ɓadiɗum ɗo wakkati Kamala Harris ɗo waɗa Biden ɗo waɗa jayayya be nonde mako be Trump. Alari Trump yowa o yecci o tabbitini ɗo yande nder minti sappo pasiti non yowa banda kanjum kain ha nder volde Trump wakkati o waɗa debate mbiyata ɗum jayayya be Biden ɗo o yecci Biden ɗo wiya mo Trump ai hunde ɗo wakkati o lamata Iran yari habre ha dow
wato base ko kan biya pellel soje na America ɗum woni Iraki ɓe mbari ko soje en America ni bagare amma Trump sali ramata ayibte ɗo bayde so gam may alaari sey jotta on ɗum bangi amma hokkita tunda kujeji ko ɓe fuɗa jungo maɓɓe sey ɓe mbi Trump on yetti duniya tan wala mo maayi sam woɓɓe feere tan soje en feere on tan ko'e maɓɓe naawi jam nde ɓe ɗo ni ɓe hokkiɓe lekki ɗi ɓe yamɗiti timmi amma alaari asiri may bangi hakkunde maɓɓe ɗum ɓurti to ngam e haɓre kam banni on amma jotta ɗo wala ko hawti Iran be America sey ni en mbiya ko en mbiyata cacambaki wato kongi tan ɓe caddata hakkude maɓɓe amma haɓre jotta ko bangi ha laɓɗum ni kan joni hakkude Iran be Israila dow bo ko fe'ata ha Gaza arande nden daga ɓawa hawti be ha Lebanon efti to ngam may komin taɓila sey ni tan mi andi ragare may en anda ndey wato ko ɗo jutiri ƙarshe may ragare may dole sey to Iran ɓe wondi be muɗum ɓe mbiyata mihwarul muqawama be bo America be Israila ɓe wondi muɗum dole yande go sey to hawre habnasti hakkude ɗum ɓe fuuga wadde to ngam may wonɗon ko neɓata fuu ma ɓe pindidiri hakkunde maɓɓe ɓe cutotiri na o iɓari o hubo o iga nder bafe ɗenni o hubo o iga nder denni hiwabre ma ko moye wurto yake jayri ɗum sutotiri ɗum reggotiri ɗum pindidiri ko neɓata fuu to kanji may on amma ni jotta ɗo kadi hakkunde Iran be Israila on ngam may Iran yiɗa fuɗɗugo haɓre be komojo wala ba mo yiɗi haɓre eyi ngam haɓre arande may on andan ɗum amma on anda ragare may non to Modibbo Tahir en keɓi minti ko minti 29 en gewtidda nden bo ha wakkatire amen ha ɗo Abuja holli jamdi 9:10 wakkatire julugo mangariba titi to gam non ragare ko i wodi ko mbi'ata heɗitoɓe ko mi yeynama dow ko yahata ha ɗon Teheran ima yebre funa nder minti ɗiɗi ni luttuɗum hidde ko min tayen hirde meɗen nde min fa'a julde mangarib to en mbiyan duniya hawti jotta ngam may hakkunde gonga be fewre ko moye ɗo laara ɗum ha babal Palestine ko en ɗo duuɓi 76 yahudu en ɗo nyamane ɗako maɓɓe en bo bature en ɗo bon kamɓe on vallititta Israila amma haɓre ɗum ɓe waɗi hakkunde Arab en be yahudu en ɗuɗɗum sey dai haɓre ɓadi ɗum ɗo ɗum fuɗɗi daga 7 October wato 7 October nduɓu hitande 2023 ɗo holli wato nasaraku ɗon gefe Palestine ko en kuje may warti ɓilli komojo ha duniyaru hatta America be lesɗe Arab be lesɗe hirnange ɗo kamɓe ɓe ɓilli ɗum ngam may komin tammata ni ha nder haɓre ɗo ko kuma ɓadi ɗum ɗo inchallahu Israila tammi virgugo warta leddi Israila leddi Palestine on heɓata leddi maɓɓe ɓe kafa leddi maɓɓe warta kam ɗo joginta leddi maɓɓe ɓawo duuɓi en mbiya 76 ko ma ko ɓuri ɗum seɗɗa kanjum on ni min tammata nden bo musamman laatugo ɓe habdi duuɓi saliɗi
ɓe holla dow iran iri yimɓe on jogiiɓe diina ɗum zamanu wawata yaɗugo maɓɓe, amma ko bangi ha jotta kanjum on wala mo andi zamanu ɗo bana himɓe mbiyatama iran, nden bo ɓe inde islam a hefti kanjum on manga mai. So ngam mai heɗitoɓe ɓe waɗa hakkilo maɓɓe ɓe laara ko fe'ata, nden bo ɓe naftira be hakkilo maɓɓe ɓe anda no ɓe tokkinta ɓe kujeji ko fe'ata to Allah yarda. To madalla Modibbo Tahir Amin kodi Radio International Abuja e TV ɗo yettuma nde dokkuɗamin nde wakkatire. Yeso to Allah jaɓi min keɓai min gewtida e maɗa ha dow ko yahata to e wodi habaru kesum. Min getti, min getti. Allah hokku en jam. Allah hokku en jam. Sosai. Assalamu alaikum.